Eyyi, donc en wayno en garti taw koye neɗɗo goɗɗo, ene biyeteɗo Ousmane. Hannde kadi ko neɗɗo mawɗo, nganndanɗaa hoore ma. E sa yiyani Babs, sa yi Ousmane, firti ken emin mbawi jaggude ɗum quoi. Donc ene wawi wonde taw nganndanɗaa hoore ma, soirée ko hanki wonno, Babs ne fonno arde, mais comme si wattama hannde, donc kanko won contrat goto o joguino, donc fiiti ko heɓani hannde pour présentade soirée o. Mais Ousmane, j'espère que an woni manager Babs. Calmina bandiraɓe avant tout. Salamu aleykum, mi salmini bandiraɓe foof. Effectivement, ko manager Babs aussi woni ɗo. Ko kañum tigi. Eyyi, donc hannde holno jiiruɗa programme o hannde? Ye, bon, ça va, programme o, je vais dire alhamdulillah rabbil alamin, parce que déjà aɗa andi sa yi ha fixé programme ma jour J ha dernière minute affaire o annulama, donc ça va être très difficile de wadde ɗum rattrapé. Et avec tout ça, ils ont pu tenir, waddude hen ha show o watti hannde, et puis tu vois massivement yimɓe ngari, donc ko wiide alhamdulillah rabbil alamin, machallah. Donc question momin potno posde Babs, hayso woni min jiyani Babs, wasa taw an aɗa wawa répondade ɗum. Hol collaboration, hol link gonɗo hakkude Babs e Djeba? Ye, bon, Babs e Djeba ko, je vais dire hannde kam, là, actuellement, je vais dire que c'est devenu une famille, parce que ko yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma tedduɓe, comme je l'ai dit la dernière fois. Min njeyano Dakar, on a eu des comptes, aɗa andi hunde fof ko sababuji waɗata quoi. Waɗi sababuji baɗɗi hamin jokkodiri, mais gila min ngari hamin jokkodiri e maɓɓe ha joni. Il y a une relation nganndanɗaa hoore maɗa contemporain hakkude amen mo ala hay problème goto, emin jokkodiri. Donc c'est comme ko relation gonɗo entre frères quoi, entre frères artistes aussi et entre frères voisins. Vraiment. Mais est-ce que yimɓe ne mbawi fodde hakkude Djeba ko wuli e Babs? Yeah, inchallah, inchallah. Ma paɗɗon ko wuli. Yo paɗɗon ko wuli. Donc ko Ousmane, manager Babs OG. Donc hay sen keɓani Babs en keeɓimo. Merci Ousmane. A jarama.